jam ñalle mon gongol elle nane nder haala aussi sehil men mawɗo meɗen Abdoul Sow mi wino moɗon linkaji makko wayriɗo addude mais ene heewi kala ko o yewtotata ko kanko ɓuuri men hen gandal waɗa sa aɗa adda yewtere ha yewte humpita waɗa fuu en keƴa hen waɗa sa adda yewtere hande yewte complication mayra yalta boowal yimɓe gandita pourtant goƴema e oɗo kalis sehil meɗen Aliou Saydou Sow ɗeɗo balɗe fof nan waɗamo poussé nana namno te noon africain en guila hen te joguiɗo burtu nguutu tan Allah haalani noon joguiɗo bitig walla joguiɗo guesa walla jogui leydi walla jogui haaliss moftaɗo walla jogui jencude gondi ina fonno andude o événement holno fotimbo faldarade sa nani ko américain mbiyata les traders woni liggotoɓe haaliss liggotoɓe bourse ko wayno Wall Street en kañum e ko way nonnete quoi liggotoɓe dans les bourses ko ɗon dañirta kalis événement ina ara janggo bourse no jogori yande événement ina ara janggo dévaluation no waɗe événement ina ara janggo haaliss ina changé eɓe jogui anduɓe ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗata conseillé yimɓe holno mbaɗirta kalis mumen kalis o événement garɗo fof taw pertugol fakitta hen walla taw gañogol ina ɓurta henete ɗum noon wadde ɗen ponno andude o événement garowo jiɗɗen wiyede ko 2020 so weeli Allah e nelaɗo muɗum franc CFA koko iwata holko wattete ɗon ko haaliss goɗɗo weccit biyeteɗo éco franc CFA o adana o rendinno ko leyɗele presque leyɗele 15 les pays de l'Afrique centrale koɗe jeetati et les pays ɗi ganduɗa ko l'Afrique occidentale koɗe leyɗele jeeɗiɗi e kanji fof ɗi goni leyɗele 15 ɗi ndendi ko wiyete franc CFA BCEAO kañum BEAC woni banque aji ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ɗo ɓe peccata haaliss maɓɓe gata Afrique occidentale o ara heyni ɗumen ko leydi mbiyetedi Côte d'Ivoire kañum ɓuuri jogade toon kaaliss wadde on mo jogui o to banque France ganduɗa nan waɗna toon réserve muɗum nan waɗna toon lenggoji muɗum ko Côte d'Ivoire ɓuuri toon hewde kaaliss rewi hen leyɗele goɗɗe Sénégal mbi sikki ko 3e position walla 4e position ɗum tagui budget leydi ne haale Sénégal nana yaaha o saaha hande ne yaare e 3,500 millions 3000 milliards 500 milliards dewle holko ɗum firti wadde ko enen réserve meɗen haaliss mo joguiɗen o tonete fawi koye budget meɗen ne réserve men futti fof ko noon budget men fotata gayete Côte d'Ivoire ɓurɗo men mawnude o budget c'est parce que kañum ɓuuri men mawnude réserve mo jogui toon mbaɗna garantie e nder banque France ɗin ɗon réserve aji fof noon mbaɗa enrimé koye euro woto jejjiten mbaɗa enrimé koye euro nden mbaɗno enrimé koye franc français joni français maayi natte nder union européenne wuuri ko wecciɗo wiyeteɗo euro te mbuuɗo euro goto égal 650 franc CFA o saaha hande euro goto ko 600 franc CFA mais 600 franc CFA égal à hono wiyete kadi 1200 euros wadde ɗum firti so Allah ɓuurani hajade ko arata ko kaaliss kese mais aussi ko dévaluation wadde firti kala ɗo neɗɗo dañatno hanki 1 euro hande wawata ɗon dañde tan ko feccere euro nde ko kañum wontata 1200 eko haaliss men keso oɗo quoi ko arno ko e meɗen en 1994 nde pineten mbuuɗu men no wonti buɗɗi men no gonti mbuuɗu ko ɗum jogori arde meɗen hande kala nde goto e meɗen jogui million finira 500 000 kala nde goto e meɗen jogui 500 000 francs finira 250 000 francs CFA ko ɗum jogori arde 2020 ɗum noon sa yiiɗi hen sawdi ina waɗi méthode ina mbaɗata ha cowa henete mi rutoyo est ce que kaaliss garowo koko jogori men wonande
indépendance financière walla ala en tout cas wonko woni nder ko ngannduɗaa ko en cuwa ɗum anndude taw mais ɗo tolniiɗo kam hannde ngannden ina selli kam hanndi koko pari haa laaɓi cer heddi ko sa'a muɗum yontoye ɓe jaltina rimoraaji ɗiyet haalluji kaalte ɗiɗet janta e goonga gonɗo o saha hannde goonga jogorɗo aroyde yanta e rimoraaji garoy ɗi jooni c' est à dire 1 euro égal à 650 te 1 euro hannde waɗoyte équivalent mum ko 1200 euro ɗum firti wadde koɓe jandinto kalis o ha para o ɓuura famɗude euro o ɓuura famɗude franc CFA oɗo mo jawanno ɗen kalis éco baggario oɗo ɓuurat ɗum kadi famɗude valeur laabi ɗiɗi wona on jii yanti heen franc CFA oɗo mbo jogorɗo liɓede kañum ɓurno famɗude marché mais ɗo kam ɗo kanko jogorɗo aroyde ma o yaaji marché so yaaji marché noon ma won leyɗele nattuɗe heen wonata leyɗele nattuɗe heen ko leyɗele ɗe ngannduɗa ngeɗe ñamatano franc CFA te nder ɗen ɗon leyɗele ina jeeya heen nigéria ñamanno mbe sikki ko nayira mi anda ina jeeya heen te Ghana ko Sidi ñamanno ina jeeya heen te ina waɗi leydi gondi finalement ha wono e leyɗele sappo e jeeɗiɗi mais nigéria so yanti heen Ghana yanti heenete nden ma en dañ facture aji ɗiɗi ɗi ngannduɗa ɗi ko facture aji baɗɗi garaw premièrement nigéria ko leydi kewndi yimɓe donc ko marché o ɓeydoto yaaji par ce que nigéria tan ko 200 millions de dendibiɗi 200 millions mankuɗo seeɗa te ɗeɗo leyɗele kalteɗe ɗe fof sa rendini ɗumen sappo e joyi o yante ɗiɗɗele ko hedde 300-400 millions wadde tawi nigéria ari presque ko marché o doublat edne 350 millions nigéria ko 150 millions firti ko nigéria ko feccere ko ari ko wadde marché o ɓeydoto mawnude firti kadi ko nigéria hakkude men e muɗum sen ndendi kalis goto wadde marché o so ɓeydima yaajde échange uji ɓeydo yaajde ano wiyete ya garta ɓeydo yaajde nigéria watta yeeyde leyɗele ɗeɗo hono wiyete ko wayno pétrole en watta ɗumen yeeyde ko wayno guura ko ñamate ko yarate eɓe jogui usine aji sukara donc wona haalis jawɗo wona haalis mo ganduɗa ɗo espace muɗum géographique ɗo watte ɗo koko yaaji eɗen mbawno artude espace géographique o sen ndendini en mbaɗi additionné superficie leydi fof wonta ko superficie kañƴe leyɗele sappo e jeeɗiɗi ɗeete wona ko yaaji ɗum taki états unis d' amérique wonde première puissance mondial par ce que ko rendini ko état ji gonɗi e amérique presque ko capanɗe joyi e quelque ina rendini ha rendini leyɗele ɗe ndendani e mumen e continent c' est à dire ndendani e mumen leydi gootiri taw gueƴni ɓiili hakkude men alaska to woni toon ɓe sikki jiidani e californie en ɗon goni ɗo ete donc ɗum firti wadde donc gueɗe ɗiɗi avantage ɗiɗi nana hene premier avantage o ko yimɓeɓe ma ɓeydo hewde ma woni hedde 400 millions inne ADN marché 400 millions ko marché jaƴƴe deuxièmement et bien espace o c' est à dire wertago leydi ndi fof wonta ko yaaji par ce que nigéria ma yalto hene Ghana ma yalto hene ko wayno Gambie en ma jalto hen wona leyɗele jaƴƴe en quelque sorte quoi gartene o joni mais noon ina wawi ɗum ɗon fof noon kadi so waɗi jogoɗen caɗele par ce que généralement monnaie kesso so ari heewi ko abbitaji monnaie ɗe liɓanma ha maya mess wona taux de change enrimage o wona baɗɗo faible mais ko an arata marché ma no wayni yaadi échange uji ma no mbayni hewde jahodiral ma gartodiral ma cippodiral e nder leyɗele ɗe yaha ha ganduɗa hen leyɗele goɗɗe gara janta cippodiral ngal marché so jirwi hono wiyete koɓe mbiyata ko duggere so weeli marchandise heewi en yimɓe heewi cippodira heewi leyɗele goɗɗe garatno to hewete so leyɗele gari no tima hene gadda marchandise uji mumen donc haalis codateɗo ɗo waɗa valeur nden wona éco o waɗa valeur so éco waɗi valeur no ɗo ya abbito monnaie ji keddiɗi abbito éco du moins abbito euro abbito dollar abbito livre sterling abbito monnaie ji keddiɗi so welama marché mum no wayni yaaji janggo e jaam ma yahay ha ɓuura yaaji par ce que union européenne sa yi heewi hande doole ko leyɗele ha kewi ndendi toon dollar sa yi heewi doole ko leyɗele ha kewi ndendi tonete ɗum noon éco aussi no wawi dañde on ɗon sens quoi deuxiéme sens o ndentoɗen banque hono wiyete réserve aji men
continue wonde ha hande France nden ko France waɗata hen profito gueɗel ɗiɗi ɓe ndentinen ndentoɗen kadi France joganade meɗen fabrique haji mais c'est à dire fewdande meɗen wicciɗo en nden musiba waɗat par ce que nden ko kamɓe jogoto tour d' essence o soɓe beelamaɓe pooɗa wicciɗo samale soɓe weelamaɓe jolbina wicciɗo o yaha dow ɗum hanti woni taux d'infliction o yete fluctuation o yande e lesɗi tawi kamɓe jogui guirdugaji ɗi nden noɓe beela fof ko noon ɓe mbaɗirta meɗen te ina huula noon wadde tawde ko ɗum jogori aroyde par ce que Macron wonko haali henete wi en réalité wona haaliss cansuɗen ko inde donc so tawi ko ɗum jogori aroyde janggo e jaam gandon maɓe haɓe nawora leyɗele gonnoɗe e ɗo adan kono noon mi sikkani leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ina neehi e domination colonial anglaise ina mbayna leyɗele français en ɓe en tout cas ko wawi hen wonde ko foof so weeli Allah ene laaɗa muɗum ma en mbaɗa hen tiré game uji ɗum ko hunde lamde ma essence uji ɗi jeeya gar kadi rutti barriére douaniére o mayan te kadi kala ko addani men dañde ko hande monnaie unique eko rendin leyɗele sappo e jeeɗiɗi ko ɗum addata janggo e jaam so Allah jabri saabu nelaɗo muɗum hay leyɗele nde to banggue wertago ndendira go neɗɗo leydi gotiri finalement frontiére ummo e hakkude mumen pourquoi ɗon jogui ɗo banque goto yahata ha janggo e jaam ɓe joggo yo président goto yahata ha janggo e jaam ɓe joggo yo ministre goto nde lekkoɗen ɗum fof no wawi wonde par ce que ɓayde monnaie o woni goto hanti mbo woni hen foof par rapport e réserve aji muɗum par rapport e yimɓe muɗum par rapport e budget muɗum watta hanti ittanede gueɗal et en même temps kadi no waɗe surveillé fluctuation muɗum e taux de remboursement mum no way e nder on saaha noon hanti eɗen ndiwodira on banggue finalement ma ya ha ganduɗa wonta ko kiram taw kiram moƴƴi ɗon taw ko kiram yembodirde taw ko kiram yidde ɓurodirde to banggue towde taux de croissance noon voilà ko ɗum jinnomi haalde affaire monnaie o yeyta quoi joni noon hol darde poɗɗen hen darade ɗo ɗo wiyete ɗo yete wicciɗo noon jogori sankede franc CFA wicciɗo kesso biyeteɗo eko ara enen ɓe ganduɗa ɓeyete eɗen jogui kalis walla eɗen jogui leydi walla eɗen jogui hono wiyete kadi hunde seeɗa e kalis ko moftuɗen ɗo wawi min ɗo yete tindande walla darande walla wadde men conseillé nafa men janggo e jaam tan ko spécialiste mumen ina waɗi ɓe ganduɗa ɓe ko ɗum tan woni gandal mumen liggoto koye nder bourse mbiyete ko les trader ko halis tan gandi eɓe mbawi men andande janggo e jaam goto min foof oɗo wawi rewde kono noon ko ni ɓe mbiyata hen mbaɗa généralement ina waɗi ko wiyete ko weccidaji les monnaie forte halis mo ganduɗa ko dow yowi dollar ko dow yowi euro ko dow yowi livre sterling ko dow yowi kalisaji ɗum ɗon ko kalisaji towɗi tabarikallah machallah donc tawi aɗa jogui hande million aɗa wawi heddarde eade kalis ma tan ko wiyete fonds de roulement ko ñamɗa e ko liggoriɗa ko heddi hen ko moftanɗa ko mbattoya ɗum e taux de hono wiyete mbatta ɗum e kalis oyto kalis towɗo o yete mbaɗa ɗum becca ɗum mbatta ɗum euro becca ɗum mbatta dollar becca ɗum mbatta ɗum livre sterling mbaɗa e wakande ma soka joƴƴina galle maɗa ɗum ko première équation tawi ko enen woni ɓeɗo e Afrique ɗum ko première possibilité deuxiéme possibilité o ina waɗi ko wiyete hono wiyete kadi hono mbiya ɗum kadi les paradis fiscaux ɗum noon kam ko yimɓe mawɓe joom kalis en ɓe keewi ɗum dañ c' est à dire udditoyde compte banque uji e leyɗele ɗen ɗon ɗe ganduɗa ɗen kañum en ngala oɗo probléme c' est à dire monnaie ma wona e on ɗon wona e monnaie ɗen ɗon leyɗele donc so yeehi ha leydi ma dañi halis keso jaaha gattoroya kalis ma on ɗon so tawi halis ma gonɗo toon caggal leydi ɓuuri tawde oga kalis finalement yahata ko joguinoɗa ko toon mofta wona double walla on triple walla ɓuura ɗum laabi tati laabi nayyi laabi joyyi ina waɗi moftiya million garta janggo e jaam tawa changé halis wona million ngaji sappo wona million ngaji joyyi walla wona million ngaji tati 94 finde ni meɗen noon ko wona ɗum ko aussi ina waɗi ko wiyete les matières les pierres précieuses ɓen kañumen prix mumen ko prix fixe woni tan ko dow ko wayno kanŋe ko wayno diamant ko wayno hono wiyete kadi kaɓirɗe nan hen kaɓirɗe fayidinɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo kañumen ko dow tan kecci donc or diamant eko waynonede quoi e zircon ɗiɗo matiére aji sa wawi hen dañde par ce que kilo kaŋŋe actuellement
le sikki so tawi min juumani ne yahay à peu près hay heɓoy 35 millions de francs CFA so a itti 35 millions ma waɗi français watti ɗum e kanne joƴƴini galle ma bonata hay so suumi ko noon tan wayata wonata tan ko hayre muɗum jooɗo ɗo ne Allah haalani noon nde mofti en kay koye woto wujji tan walla gueɗe mba noon joguiɗo 100 millions daña hen 3 kilos 4 kilos woni le lengola joguiɗo 100 millions mum 200 millions 300 millions ko kaaƴi tan wonata mofta so yeehi ha dévalé hono wiyete mona kesso ari et bien taw an ala ko tawɗuma sona kanŋe ɗum noon wadde kanŋe on ɗon mbaɗoya ɗum convertible en monnaie wonta hanti e dañi double ko joguiɗa triple ko joguinoɗa walla ko way noon e ko way noon quoi généralement ɗum ko joom kalisaji kono wona enen mba doole mais aussi no wawi wonde aussi mbaɗa ɗum e marchandise wonɓe ganduɗa ɓe ete ina tawra ɗumen ñande hen ina ƴetti kalis mumen fof no comoyi donc dévaluation so waɗi walla monnaie kesso so ari eh bien ka ɗo conno sac ujunere temedde joyyi fof taw ne yeyete ujunnaji tati walla conno sac ujunere sappo taw ne yeyete ujunnaji nogas donc marchandise aussi ko moftirde nde ganduɗa nde jammaji mbaɗi ndi sino tindi jamma dévaluation sino tindi marchandise ina nafa jamma dévaluation jamma changement de halis sino tindi dévaluation ina waɗa changement de halis noon kam halis meeɗa changé o jogo hono wiyete valeur mawɗo ala ɗo o fuɗɗorto tan ko valeur tokos par ce que ɓe mbaɗata mbo ko hono wiyete ɓe gonata koye defde ɗum ɓe gonay fewdide ɗum ɓe gonay wadde ɗum e marché o par ce que monnaie o kañum hoore mum ko kañum yiilanto hoore muɗum doole yiilanto hoore muɗum force donc wona e dañde doole wona e dañde doole ina abbito monnaie ji keddiɗi ina abbito weccitaji keddiɗi finalement ha foti ay mumen walla ha datto ɗumen ɗum noon ça dépendra e comportement africain en ɓe président ji africain nde au lieu ko mbaɗa exporté marchandise mumen banggue goɗɗo so beccodira e nder koye mumen kolodira e nder koye mumen batti ñamde ko afrique naaɓe ndemata eko afrique naaɓe kirsata comme tew eko afrique naaɓe pewdata comme kosam si ha ɓooyi tan ça y c'est fini mais wonata bone ko monnaie o wona monnaie union africaine mais malheureusement waɗa leyɗele ɗe ganduɗa ɗe mbaɗata privilégié ko commerce hakkude mumen e leyɗele ɗe jeeya kay union o ɗum addanoyto monnaie o ko yande leydi ɗum addanta ko woni inflation mawɗo yandina finalement hono wiyete kadi halis meɗen watta pour mbawa dañde kilo sukara walla mbawa dañde litre gasoil et bien ko beela mbaɗa paquet taji kay sa wañi leydi waɗi sa Zaïre mbo Mobutu Sese Seko jomum en aɗa yiya 1 million taw jomum sono jogo ɗum waɗata koye sac 100 kilos walla 50 kilos fewga he walla franc CFA Guinée Conakry sa yeehi toon mbe sikki ujunere meɗen franc CFA Sénégal ko ujunnaji sappo Guinée donc ayi ɗum fof noon ko wasa tinnodirde hoore mum ko wasa ko hollodirde hoore mum de mais so kollodirale hoore mum waɗi tinnodirde hoore mum waɗi relation ngaji ɗi ɓe katani ɗum e nder koye mabɓe il faut ne yaha e nder koye mabɓe hayso yaltata ina ɗum e gueɗe mbaɗ noon so yaha ɓooyi tan wonata monnaie forte wawa waɗede rivalisé e monnaie ji keddiɗi ɗiyete voilà te c'est tout à fait normal par ce que o saaha hande ko joguiɗen koye marchandise o saaha hande ko joguiɗen koye e leyɗele ko joguiɗen koye énergie ko joguiɗen koye macciraji premiére koko aduna Allah o fof sohli ɗum donc ko aduna Allah o fof janggo e jaam arata soɓe gaari eɓe gaddi monnaie ji mabɓe so monnaie meɗen en okki ɗum fulla en okki ɗum fayida en tini ɗum ha tiiɗi tan jippinto monnaie ji mabɓe donc marchandise meɗen wona codateɗo haaliss payodinɗo e bien jaren yesso tawa hay probléme goto ala hen no Allah jarama on jarama merci beaucoup